Baabu 92, ko dambugal yewtayngal en alwaqara fii mokoboyaagal wa sakinati e deeƴere. Hara na wonugol aaden porgo pargaajo hawjuɗo. Qala Allahu ta'ala, Allah daali, wa ibadu rahmani, on anndi ko ɓe woni jiyaaɓe Allah ɓen, fonctionnaire ɓe makko ɓen, maccuɓe makko ɓen, alladina ko ɓen yamshuna yahooɓe alal ardi hawnan no newri, wa idha khatabahum si yewti ɓe aljahiluna qalu ɓe na salaman. Wa an Aishata radiyallahu anha qalat, ɓe maaki, ma ra'aytu, mi yi'aali Rasulallah nelaaɗo on sallallahu alaihi wasallam, mustajmi'an, himo kankita ɗatto haa hannde, dahikan himo jala. Hatta tura haa yi'e, sabu jalugol makko kankitagol, minha immorde e makko, lahawatuhu, ƴakkirɗe makko ɗen. Innama kana, annde ko laati kan, ko yatabassam, ko moosugol, o kirɗi wo ko yo moosu, muttafaqun alayh. Ko anndingol ɗe jalgol kankita kan, kan, kan. Ɗum ko golle jaahili, wonaa golle mokobayaagal. Allahawatu, ko wi'etee lahawatu jam'u lahatin, ko jam'u ƴakkirɗe ɗen. Ko wi'etee kon ƴakkirde, lahat ko ƴakkirde, allahawatu ko ƴakkirɗe. Wa hiya lahama, ko ɗum woni tew, no, ko ɗakkudi, afwan, ɗakkudi, wonaa ƴakkirɗe. Wa yakuni ɗum ko wi'etee lahawatu, ɗakkudiiji, ay allahmatu ko tew allati ngun fi aqsa, wongu ka sera pom, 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 fil fami, kippoodi hunduko kon, bi maana ka sera, kippoodi hunduko kon, ka sera omborde hunduko kon, ɗum woni ɗakkudi hikkorndi ndin ɗenngal ngal. Ko ɗum ko faandaa wo Nelaaɗo haa hannde jalaali haa ɗum ɗon yi'aa. Wallahu a'la wa a'lam.